weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to barkewi barkato gomala wali sincana bedenke sangelo bali boggela banjolo bafata laɓe kon waktu yoni ha to gawe nani kame madina allah heeri ene jiyaye gardede kabruji mena to leydi Sénégal capanɗe jeeɗiɗe tati lawol fedde gotago windere to États-Unis de Amérique ore leydi Sénégal lomtiti jagorɗo kalfinade hakkude leyɗele woni maître Sidiki Kaba ton to leydi Mauritanie jayde witende Sahara Médiaɓe kolliti dadiɓe leydi ndi pawi juuɗe mumen e yimɓe joyo taw kadi ko tumaɓe kañumen tigui biftino e asage goto kene foto wonde million ngaji tati e koppareje Uguiya ton to leydi Mali to Kidala yimɓe ɗiɗo taw kadi ko hoolaɓe wuuro ngo nunduɓe ko ɓen tigui mbara taw kadi wariɓe ko worɓe wonnoɓe e motoje toon to Burkina Faso yimɓe tato daha toon kikiɗe hanko hen ɗiɗo ko leydi en ɗiɗo ko Afrique du Sud naɓe hen goto jeeya koye Burkina Faso kabruji mena joolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena holto paɗen koto wali jantanaɓe ne mbaɗi erango dendagal bandiraɓe julɓe to mbawi wonde windere nde kala nde mbattata haqqillaji men oɗo saaha so yonti ko ñalɗi diine mbaɗete toon to wali jantan gownoɗi waɗede e kala hitande oɗo saaha so heedi taw kadi waɗante ɗiɗon ñalɗi diine ko ceerno mena biteɗo ceerno Daouda Tall toon to wali jantana ɗin ñalɗi diine noon ne tijja nogas afanma nogas e goho taw kadi ko lewru octobre fandu so gueno haaje taw kadi miijoji yettinde ɓataki o yalti koye duɗala bitegal a dairatul fadile gardugol bite Abdoullahi Sahara jeeyaɗo toon to Barkewi kame Harouna Dia jeeyaɗo toon to Barkewi en wonde sohna Jariyata Seka jeeyaɗo toon to wali jantan tawete toon to leydi France aɓe mbaɗi erago dendagal Barkewinaɗe ha fayenma Barkato ha fayenma Makama Ɓoggela Sinthiane toon to Bedenki e nokkuji ɗi kala ne mbawata tawtorede ɓe ɗaccani Lobali Sange Lobali dendagal bandiraɓe julɓe to ɓawi wonde kala ha tenti kadi e wuuro men witengo wali jantana haɓe mbaɗi erago dendagal bandiraɓe kala ne mbattata haqqillaji mumena ñande nogas e goho lewru octobre fandu so gueno haaji e taw kadi yettini ɓattake o ko bandiraɓe biteɗo Jariyata Seck taweteɗo toon to leydi France ha joni keddoɗen koye ɓattake taw kadi ko fate banggue larte toon to leydi Mauritanie e cuuɗi men wuuro witengo Arfunda ene tawe e nder a falde kay hayɗi e taw kadi waɗɗani loppudo Diala toon ne tagui eɗen mbaɗa lakal ko fate banggue majjuɗo e biteɗo Bocara Diew jarowo e duuɓi capanɗe tati e joyya majjuɗo oɗo saaha joni kene foto wonde duuɓi ɗiɗi e kamɓe noon eɓe mbaɗi larte kala bawɗo yiide biteɗo Bocara Diew ne jeeya Ari Fonda e taw kadi joom wuuro Ari Fonda wiyete ko Demba Djibi Diako e taw kadi ɓattake iwri koye mawni ko gorko biteɗo Aliou Demba Diewo oɗo sahna mbaɗi erago dendagal bandiraɓe kanko noon ko kakulejo o wona jool ha ɓurti o wona dabɓo ha ɓurti e nene makko wiyete ko Coumba Amadou Diop bammakko wiyete ko Demba Hawa Diewo e taw kadi ɓe jeeya ko toon to Ara Fonda e kala noon bawɗo yiideɗo hen suka yo tinno jokkodira ɗeɗo hen tonggode e mbatta ko 77 406 35 25 kawrta koye mawni ko biteɗo Aliou Diew walla mbaɗa 77 540 63
374 kawta ko biteɗo Oumar Djewa walla mbaɗa 00336 87 26 11 00 kawta ko biteɗo Ceerno Guissé toon to leydi France walla mbaɗa 00 121 26 75 21 68 22 kawrata ko biteɗo Ibrahima Samba Ndiaye toon to leydi Amérique aɓe mbaɗi erango dendagal bandiraɓe kala jiiɗo biteɗo Bokara Diew jaraw duuɓi 35 jeeyaɗo toon to Ari Fonda ene majji ken wona joni duuɓi ɗiɗi yo tinno jokkodira ɗeɗo henna tonggode e to kadi ɓattake iwri koye mawni ko gorko biteɗo Aliou Demba Diewa kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase nayi silto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal horejo leydi Sénégal gila wo toɗɗa e gardidi leydi Sénégal o meeɗa ŋakkude tonto jonde gotago windere nde tonto fedde gotago windere woni tonto États-Unis amni kala hitande taw ko jonde wawnode waɗe taw waɗa ɗum ko loni ko fate banggue ɗereji yurintade gonangal leyɗele Afrique hikka noon horejo leydi Sénégal heɓani yiide wiide jayde Dakar arti o lomtini ko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe hakkude jagorɗo kalfinaɗo gueɗe hakkude leyɗele biteɗo maître Sidiki Kaba ngol noon wattata lawol capanɗe jeeɗiɗe tati ko on jogori yettinde ɓattake horejo leydi Sénégal toon to fedde gotago windere jogorde joɗade ñalawma janggo toon to États-Unis de Amérique joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Tivaouane ñalawma hanke onon ko ñalawma mawniraɗo ko fate banggue dokkirgol kele taw kadi ganda ko hôpital inniraɗo Abdoul Aziz Sy Dabakh Malika oɗon hôpital noon wonande kay taw kadi ko ganda khalifa général mo Tijani biteɗo Serigne Mbaye Sy Mansour windi ɓataki mum celluɗo toti taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli oɗo saaha mo gonɗen e gueɗe ngakkude e nder nduɗon suudu safara kala ko wona ɗum ko noon dañi kay pelle balliɗe kene foto wonde nogas e 5 million taw kadi koye koppreje France CFA ngam beele oɗon ɗoɗon suudu safara wawa tigui timminde e gueɗe mum eko fate banggue taw kadi ko werla baɗɗo safruji nder taw ko werla garɗuɗo no feewi ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale dawrugol ma en jaaha toon to Thiès kaalen e gardiɗo wuuro Thiès taw kadi ko biteɗo Tala Silla ne wonde biteɗo Ousmane Diop kamɓe noon ñande ndeɗo hen yontere hakkude Asaɗe Alet ɓe mbaɗi jonde mabɓe taw kadi ko jonde faydinde feewi ko fate banggue wadde erango wallite horejo leydi Sénégal Macky Sall oɗo saha beele ene wawa lantade leydi ndi hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi e toon to Thiès ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale hofgo juuɗe fonnogo wadde ñalawma hande o ko fate banggue dognoɓe taw kadi ko werlaji ɓutti kamɓe noon ɓe kollitino ñalawma hande o kamɓe kala maɓe natan hofgo juuɗe kono hanki waɗi peccor caggal noon woni mabɓe kolliti oɗo saaha natanta hofgo juuɗe woni hen kadi kolliti ma natan hofgo juuɗe woni hen kolliti wonande hofgo juuɗe ngo ko dawrugol kono kadi yoga mabɓe kolliti joɗodima e jagorɗo kalfinaɗo yahgara oɗo saaha kamɓe kala aɓe ketti ko jogori wawde wonde hen kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoren e wiide jayde RFM jayde leydi Sénégal holliti wonande toon to falde Kanela oɗo saaha mo goɗen gardiɗo ko fate banggue cellal ɓalli biteɗo Mamadou Ndiaye holliti wonande toon to falde Kanela ken wona sukaɓe nayo kawri toon e ladial taw saabi ɗum kadi ko ñaw ko fate banggue paali siftinno noon toon to Fatick yitonom toon ñaw mbitengo den kono oɗo saaha mo gonen yimɓe hew puɗɗima dañde hen afiya no feewi oɗo saaha noon toon to falde Kanela mbiyata ko nguɗon ñaw kono kam oɗo saaha ni hollita ko ɓowɗi kayɓe addude e ɗiɗo hen ñabbuji ne wasiya yimɓe kala yoɓe kum ko fate banggue fabion ngaji moni kala rento no feewi nde tawno ɓowgo wona hunde moƴƴere no feewi ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaali jaydi witede RFM ɓe kolliti wonande Madi Keñang taw kadi ganduɗa ko gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo ñawoje e nder leydi Sénégal saaha laamu Abdoulahi Wadda jawini ñalawma hanke o toon to Douha lamorgo leydi Qatar e wiide jayde o yettima toon jamma hanke o gam joɗoɗe ko gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal biyeteɗo Abdoulahi Wadda ko fate banggue luure gonɗe hakkude mabɓe beele kadi ɓe mbawa tigui yewtidde nandiral ene wawa arde hakkude mabɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Ñakkuro Ba noon ko wuuro wiite noon ne tawi nder leydi Sénégal e toon kadi finoɓe e nder ngoɗon wuuro ɗanoto
ko yitere wotere ɗo saaha kala saaha so tawi jamma jengi ko fate banggue bolle walla tan mbiyen barode ne keewi ladde ha ɓatto wuuro ngo ko wona ɗum kono nde ɗa hen balɗe mbarodi gotiri ngati toon suka jarowo duuɓi 16 taw ko suka gorko a wasi hen fittando muɗum kamɓe oɗo saaha ɓe kolti hen kuloli mabɓe mawɗi no fewi e kala saaha gueɗe ɗe kala ne pilta e nder ɗiɗon diwanuji kala joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jaltugol aduna Birno Diatta taw kadi ko gonnoɗo jaɓɓotoɗo yimɓe toon to galle hoorejo leydi to kam wonno duusowo jaɓɓotoɗo kanko noon ñande aljuma nde o ɗoftino hoorejo leydi ndi toon to Bowal ladde waɗi ngal Paul Sidar Senghor caggal nde hoore leydi Sénégal yinno wadde jillu mum taw kadi ko toon to Bamako lamorgo leydi Mali nde o duusi noon hoorejo leydi ndi ha toon to Bowal ladde waɗi ɓe calmodir nden hoorejo leydi ndi waɗɗima e laana mum nde fuɗɗorde tigui yaade ko ɗon tigui dañi ko wiyete rango wonande kaya e dusnoɗoma wonande on o ruttima e joomuma ko wona ɗum konon baaɗi ko holliti ñalawma hanki o oɗo hen mbitenoɗo Birno Diatta taw kadi ganduɗa ko gonno toon to galle lamorgo ken won duuɓi 42 e gollodima e mbitenoɗo Senghor gollodima e mbiteɗo Abdoul Diouf en wonde Abdoulahi Wade ha yetteɗo saaha mo gonɗen hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kanko noon o wirete ko toon to Dakar taw kadi ko guenal Issa Yankoɓe toon to Bel Air e ɗum noon ma wollelo e Sara jinnaɗo makko gorko mbiyanoɗo Edouard Diatta ne wonde kadi e Sara le Paul Sidar Senghor so tawi noon ko jeunesse makko waɗata ko ñande alhamisa parɗo hen toon to galle lamorgo leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Madina Gounass kalen ko fate banggue jangde eɗen gandi ɓoyata ma duuɗe jangguirɗe guddit e nder leydi Sénégal ma en ketto hen musidɗo men Amadou Sambalo ko yewtidi yogay halfinade ko fate banggue jangguin toon to Madina Gounass. Duɗal maajunel elmi tawetegal ɗo e nder wuro men teddungo Madina Gounass waɗi batu mawɗo batu kubtiɗinɗo ko fate e bejjitagol guele almuɓe hettuɓe hay almuɓe janggatnoɓe nde wonno ɓoyta golle ɗe puɗɗo ko tawtireje hooreje duɗal ngal hono Moustapha Amadou Wane. Aywa wonno sababu batu o tan nde wonno eɗen gandi duɗal ngal jogui ko programme national programme mo état Sénégal jogui mo jangguinirta e nder leydi ndi ko on programme janggueteɗo ɗo he. Ewa joni noon kadi ɓe jaadata ko état o joni noon nde wonno école o uddino yaduno koye uddugol état o joni eɗen gandi école aji ɗano guddita te kadi gouvernement o yiiɗi ko uddite hande janggue hande e ko ɗum min jiiɗi minenne wadde so Allah haaji ɗum noon ko wadde informé yimɓeɓe wonde inchallahu taala hankkadi duɗal ngal wonko uddidde personnel en fof mbaɗi présent kamɓe fof ɓe gaari ɓe ɓen ɗo école he heddi ko almuɓe kadi mbaɗe erango kamɓe ɓe gandu ewa école o udditta école 4 so Allah haaji kono noon ko min puɗɗoto jangguinde koye ñande jeegom mon hono ñande aset e fawade ñande alhamis aljuma min gadoraki jangguinde min jangguinta ko aset e dimanche ewa ɗum waɗi min mbi ko ñande samedi o min ɓamtata golle min jiɗi noon ko ñande hen so fuɗɗama nan jangde fuɗɗe jinnaɓe sukaɓe noon mbiyama tinno gara keewal ɓe gara kadi e laaɓal ɓe sukaɓe toppite e laaɓal loppite e foof kadi gandine kadi no sifa jangde no yarata jangde wona sara e innama aade kala jinnaɗo mo yiiɗa fawade hakke ɓiɗɗo muɗum yo wat feere nande ɗum jangde alqouranil karim eyde dagal gande kala e kuuɓal ko musidɗo moon Amadou Sambalo Madina Gounass fewde e weltare fulɓe andu uddinema. Amadou Sambalo kala jinnaɗo mo yiiɗa fawade haqqe ɓiyum yo tinno jangguina ɓiyum ko ɗum tigui woni gonga oɗo saaha mo gonɗen sen guewi toon to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen ma en kaale jayde witende journal tahlil ɓe kolliti wonande sarɗiyanke biteɗo Fatmata biteɗo Fatma Mitto Eli Mohammed kanko noon taw kadi ganduɗa ko sarɗiyanke toɗɗal toon to Kobani ne tawi ko toɗɗal toon to Kobani e nder leydi ndi taw ko jalto e landa mbiyete ko el wiyama kanko no waɗi erango faade hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdel Aziz nde wawata nottade noddade oɗo saaha mo gonɗen taw kadi ko konguɗi jeltoji toon to leydi Mali hakkude Ibrahima Boubacara Keita ene wondi e Sharif mo Nioro woni Mohamed Cheikh Mohamed Ould Cheikh Hamahulla caggal on teskere oɗo saaha kala mo gonɗen tekkere ne luuɓa hakkude wonande ka Ibrahima Boubacara Keita kam e Sharif mo Nioro tuma kadi nde Sharif mo Nioro uddi oɗo saaha mo gonɗen yogay magasin mum taw kadi ganduɗa ko ballal faade e ɓesguji leydi ndi kala ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen yogay yimɓe ne kala toon taw kadi ko konguɗi jaltuɗi aada no fewi faade oɗo hen khalifa tedduɗo taweteɗo toon to Nioro kanko noon sarɗiyanke o waɗi erango faade hoorejo leydi Mauritanie nde wawata tigui dogde hen koyɗe beele oɗo saaha mo gonɗen jaam duumiɗen arta hakkude Nioro kam e laamu ngo Bamako ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde wiyete adara en foof ɓe kolliti wonande gouvernement mo Mauritanie ɓoyata
ma momtu yogay landaji taw kadi ko janodi ƴamoyde ko fate banggue lefol sarɗi yankagala kam e ɓeɗo hen jottoɓe guure kam e disodirteɓe kala ko wala ɗum konon kala mo dañani hen wonande kay toɓɓere si noon toon to sursarɗiyeji koko momtete ha laaɓa e nder leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en kala jani witene Sahara Média ɓe koliti wonande dadiɓe gendi leydi Mauritanie toon to Nouakchott caggal kay nde jango waɗi taw kadi wanno tigui koye Azaz CAPEC taw kadi ganduɗa ko Azaz halis ko ɗon tigui ɓe janno ɓe mobbi toon kene wona million ngaji tati taw koye koppareji ugguya kiɗɗo ko wona ɗum ko noon yen joye mabɓe pawama juuɗe ɗo sahane tawi juuɗe dadiɓe caggal nde loskoji mbaɗa e mabɓe tawa tigui oɗo saaha mo gonɗen ko kamɓe tigui bifti ɗon koppareji sirtinde ɗon wonande oɗon Azaz oɗo saaha filmaka hay yesso neɗɗo goto caggal on teskede wonande kay caméra surveillance uji gonnoɗi toon ɗi kanji kala koɗi pannoji ten hen goto fewnanoga ko wona ɗum ko noon jeegomo oɗo saaha mo gonɗen dadiɓe ne jiilo ɗum ɓe cuwa taw yitudemo kono kam ɓe koliti ɓoyata maɓe pay mabɓe juuɗe caggal teskede wonande kay ndeɗon fedde bandiji ɓe gujjino ɗeɗo hen balɗe werla toon to leegal tujjinin gam wujjoyde banggueji goɗɗi ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayɗe witede ami ɓe koliti wonande jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue gaynaka to kadi ko biteɗo Fatim Val kam tigui sifodiri e gardiɗo fedde witede FAO gardi fedde witede FAO taw kadi ganduɗa ko biteɗo Mario Samadjo kamɓe ɓe cifodiri toon to Nouakchott legal bitegal PK 17 ko fate banggue gaynaka leydi ndi ko fate banggue kuɗoli kam e oɗo saaha mo gonɗen e holno watte ha jawdi ndi wawa wurde taw kadi wurata koye leydi mum taw kadi ganduɗa ene wawa yencinde e leydi mum no hannirta ni hen ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale Vive Afrique ko jayde witenen ɓe koliti wonande jagorɗo kalfinaɗo ndema leydi Mauritanie biteɗo Lamine Mitto Mouma kanko noon wo joɗodima e jagorɗo joɗodima e kalfinaɗo ko fate banggue ndema taw kadi ko toon to Japon ɓe joɗodi noon ko toon to Nouakchott ma kay nde on waɗi jillu mum e nder leydi Mauritanie ko fate banggue ma Japon ɗoftu ko fate leydi Mauritanie ndema taw kadi ko ndema keblaka taw kadi ko ganduɗa e nder leydi Mauritanie kala ko wona ɗum ko noon kanko on kalfinaɗo ndema leydi Japon wo hollitima ɓe ballodira leydi Mauritanie ko fate banggue ñaamo won ha tente tenke ha tenti kadi kowoje caggal teskama e kala saha so tawi remru ari e nder diwnuji men ko tenke tigui kewi hadde en sonje kanko noon ɓe kolima ɓe dar hen darde tinelal ngam wawde ɗoftude leydi Mauritanie ko fate banggue ndema ha lemni kala yito hen hoore mum taw kadi ko ndema garɗu kano fewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en jaaha toon to Nouadhibou no wiiri jayde al akhbar holliti wonande goto e gollotoɓe kaggulaɗe mo Nouadhibou taw kadi ganduɗa ko sanga pecce jamma woni 2 heures jamma kanko on suko o yi aduna kay hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ɗiɗi o wiyete ko Hachine o wiyete ko Hassan wulde Cheikh kanko noon ɗon ɗo gollanoɗo ko ɗon tigui continuére yani e makko ko ɗon tigui o rutti e joomi ko toon to kaggulaɗe toon to kaggulaɗe mo Nouadhibou eɗen jeeti nan bandiraɓe kala neɗɗo ɗo wawi gollade kala yo tinno ardina haqqille mum rento sorde yo gay nokkuji taw kadi ganduɗa so tawi wonko yani e joomum heewi ko ruttade e joomum sen wi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali no mbirɗen gardidi kabaruji men toon to leydi Mali toon to Kidala yimɓe ɗiɗo taw kadi ko hellifaɓe nunɗuɓe wuuro ngo ko ɓen tigui mbara toon goto wiyeno ko Mohamed Aga El Jammeta goɗɗo no wiyete ko Saïd Wulde Cheikh kamɓe ɗi noon ɓe mbara tene kadi koɓe sehilaɓe no fewi ɓe mbara koye legal bitegal legal Aliwa ko toon tigui ɓe witali mabɓe jooɓa taw kadi yooɓi pittali mabɓe ko worɓe wonnoɓe motoje ɓe noon ne gandi ɗoɓe kewi darade ɗoɓe kewi wonde ko ɗon tigui ɓen gari cokke mabɓe kuure condi haala ɗum gonni noon ɓen cuwa taw jaggede tene kadi ɓeɗo henno ɗiɗo ko yimɓe tigui hellifaɓe tene kadi teskaɓe e nder wuuro Kidala oɗo saa noon Kidal woni to koye loskoji luggi no fewi gam wawde fawde juuɗe men e wadde ngal ɗo hen baɗal musgal toon to leydi Mali ha joni toon to Mali keddorɗen ma en jaaha toon to Al Moustarat ene tawi nder leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen centre santé taweteɗo toon to Al Moustarat holliti wonande gardiɗo nokku o oɗo saaha mo gonɗen leɗɗe gonnoɗe nokkuɗe gasi ha laaɓi ten yimɓe hewɓe nan leeli e nder centre mo santé o woni cuuɗi cafɗiɗi tawete toon ndi ten kadi kamɓe kala ɓe mbawna koye mabɓe kono leɗɗe gasi ko fate banggue leɗɗe paali e kam e kala ko fate banggue leɗɗe cafroɗe gasi ha laaɓi e nder nokku o ha ɗo saaha mo gonɗen haydara yettaki toon tawo ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Ansogo jeen ha to wuuro wiyetego Talataya e nder ladde Talatay toonne kadi ko debbo goto biteɗo Fatimata Walleta
Fandumata wallata Al Ahmad kam tigi wasi fitanum kanyum non wonno koy mbabba ene wonde ɓingel muma ɓe giwno ko ges payi toon to wuro tallataya ko ɗon tigi mbabba ba yabɓi ɓuldu fettore nde ɓindu pettoje walla tan mbiyen pettoje ko ɗon tigi mbabba yabɓi ɗum fetti noon fettidi e mabɓe kanko ɓinguel ngel ngel wasi fitanma guel kame mbabba ba kala kanko debbo noon wo gañi men gañande musde ene few mo tawe cuuri cafri taweteɗi toon to gawo ha joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en jaaha toon to nder leydi to kalen e Barkhana konin koɓe leydi France ɓe kolliti wonande ɓe tolniri kure kame condi e bomboje kala toon to kerola hakkude leydi Mali kame Niger oɗo sanan ɓe kolliti ɓe mbarmini toon walla ɓe mbari toon ken wona yimɓe jeeɗiɗo ɓe nangi yimɓe ɗiɗo tene kadi ɓe gañi hen goto gañaɗo noon wiyete hen goto gañaɗo wiyete ko Mohamed Aga Baye taw kadi ganduɗa ko tumanoɗo kam tigui yooɓi no pitali konin koɓe nayo taw kadi ganduɗa koɓe jiyaɓe toon to America e toon to tongo ene tawe e nder leydi Niger e caggal nde ɓe jooɓi fittandu hen goto e ɓen tumanoɓe nogas e jeegom lewru utuma henduɗo hen ndu ɓe kolliti ene heddi goɗɗo caggal nde America holliti wonande kay ɓen tata tumaɓe kamɓe kala koɓe jaggueteɓe ko ɓen tigui jannoy konin koɓe leydi Amérique hitande yawtunde taw kadi ko toon to leydi Niger taw waɗɗani leydi Mali kamɓe konin koɓe leydi France oɗo saaha mo gonen e kala saaha kamɓe ne ɓe mbawi tan toppitade ko jaggude gayi mawɗi ɗi beele kadi ɓe mbawa tigui elminde sembeji mumen taweteɓe hakkude kerola leydi Mali kam e leydi Niger kabruji men ɗemgal pular sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry selludelen jello gardiɗo lande UFDG waɗi batu mum ñalawma heccanki o kame yaadi mum kala ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen kamɓene mabɓe dar darde tinde langa gam haɓade oɗo saaha Alpha Condé gonɗo toon to cour constitutionnel leydi ndi ene waɗa toon ko weela caggal nde itta toon biyeteɗo Khalifou Sall noon gonnoɗo e discours mum binoɗo Alpha Condé ƴamata 3e mandat e nder leydi ndi woni tan 3e mandat wodata ɗum nen ko hitande yawtunde nde walla tan mbiyen hitande ujunere ɗiɗi sappo e jeegom kono noon guillen hay teɗo saaha mo gonen e kala saaha ɓe jiiɗa addude dillere toon to cour constitutionnel yontere ɓendu neno ko ɗum saabi tigui ɓe camminimo ɓe gaddi toon goɗɗo biteɗo Bangoura kamɓe lundiɓe ne ɓe kolliti ɓe ɗaccata oɗo hen bite Alpha Condé ene bonna leydi Guinée taw payi hen guite mabɓe sen giwi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗen air Côte d'Ivoire guittanoka taw kadi wonno ko air Ivoire guinade itta hitande ujunaje ɗe sappo e ɗiɗi watta air Côte d'Ivoire e ñawnon to calcule yalti hisa yalti wonande kay guila kay 2012 ha finalement oɗo saaha mo gonen lana ka wasi kene foto wonde e capanɗe jeegom e joyyi piccala 2 milliards ko préje franc CFA taw noon so tawi wattama e euro ene wona 1 milliard euro ko ɗum tigoni koɓe mbasi guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi hay yetti oɗo saaha mo gonen ɓe kolliti hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi tan ɓe mbasi kene foto wonde e milliard uji jeenayyi oɗo saaha loskoji kewɗi ne mbaɗa e nder air Côte d'Ivoire airline walla mbiyen air Côte d'Ivoire oɗo saaha gonka e fayit mawɗo no feewi sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso tatoɗo hama toon kikiɗe hanki to meɗe ɓe giwanno toon to ogirde mabɓe kanŋe aɗa jaɓana toon to Ouagadougou e tuma kay nde dadiɓe ponno addoydeɓe ko ɗon tigui werla faddiɓe ƴettiɓe kamɓe kala nawiɓe hen ɗiɗo noon jeeya ko toon to Afrique du Sud goto jeeya koye Burkina Faso ɗum noon waɗi koye nokku biyeteɗo innata noon waɗɗani jibo no fewi jibo taw kadi ganduɗa waɗɗani fongo mayela won wiɓe noon ceedima werla o sanga hedde fongo mayel taw kadi waɗɗani kerol hakkude Burkina Faso kame Mali oɗo sanon konin koɓe Burkina Faso nana cari gam yiilade wonande kay ɓeɗo hen dahaɓe hol fotɓe dahadeɓe kono kadi haɗo ɗo gonen suwa taw andede hol dahaɓeɓe e caggal on ɗeɗo hen gueɗe e kala saaha ene mbaɗa e nder leydi Burkina Faso ha joni toon to Burkina Faso keddorɗen ma en kala ko fate banggue accident musɗo baɗɗo toon ñalawma hanki o taw kadi ganduɗa ko bis goto mawɗo no fewi gonnoɗo e dogde omo jolni kene foronde nogas e nayo neɗɗo kanko bis o noon wayani koye nokku biyeteɗo Koli o yani koye nokku biyeteɗo Koli Bila noon ko capanɗe 5 kilométre hakkude mum e Ouagadougou sappo e jeeɗiɗo gañi men gañande musɗe no fewi hen sappo oɗo saaha mo gonen tawi hakkude wurɓe kame mayɓe kala toon to leydi Gambie paɗen toon to leydi Gambie jonde joɗima noon ñalawma heccanki o iwide jayde RFI taw kadi ndeɗon jonde ko toɗɗaɓe ko fata banggue dogde koyɗe jaama e gonga wonande kay dillere wannode e nder leydi ndi beele kadi leydi ndi ne wawa yafudirde e yallodirde dow gonga e kamenen ɓe joɗima heccanki
hanki ɗo e lewru fandu ndu ko nden tigi wonande jonde mabɓe ɓe mbaɗata jonde mabɓe taw ko jonde fayodinde no feewi ngam yurnitade wonande ka caɗele gonɗe e nder leydi ndi ɓe ketto ɓesguji leydi ndi kala hen barananoɗo e kala hen mo neɗɗo mum sokono e kala hen piyanoɗo e kala hen jaltinoɗo leydi ndi e saaha laamu Yahya Jammeh e moni kala wawa kadi arde setto e dow gonga nguɗon goomu noon ɓe jooɗima ñande aset ɓennuɗo hen no ɓe kolliti lewru fandu octobre ko nden tigui ɓe mbawata joɗade ɓe puɗɗo golle mabɓe e nder leydi Gambie no foti wawde yarude ni hen sen guewi toon to Gambie paɗen ko toon to Benin gouvernement mo Benin yatiri caggal tuma kayde ɓeyduno cogguji ko fate banggue e tuma nde ɓeyduno cogguji ko fate banggue kuɓam walla mbiyen noon ko fate banggue weeyoji caggal no teskere yontere ɓennude kala kay joguinoɗo ko fate banggue internet dañi kololi mawɗi no fewi nder leydi ndi kono ɗo saaha mo goni ɓe cammini ɗum ha yetti ɗo wonnoɗo toon to Libéria suudu sarɗoyeji leydi ndi e holliti ma jooɗo ɗo yontere fande gam yurmtade ken wona 16 milliard taw kadi ganduɗa ko koppareje dollar majjuɗe toon to kaggulaɗe mo Monrovia guila tan daroɗe nde ɗo hen hitande hay toɗo saaha mo gonen hay goto anda ɗeɗo hen koppareje ɗo naati George Weah horejo leydi holliti yo luskoji lugge mbaɗi hen moni kala yara sesa beele kadi ɗeɗo hen gueɗe ene ɓuura wawde labde toon to Nigéria 12 gorko ɓen tingoni dahade e nder maaje taw kadi ɓe gonno koye bateau goto e nder falde boni kamɓe noon haɗo saaha mo gonɗen ɓe jiitaka taw kadi ɓe liggorno koye ndelam kuɓam toon to Nigéria toon to Gabo cour pénal international woni CPI e gardugol walla to mene koye caktugol konguɗi e biteɗo Fatou Bensouda wo holliti jayni wiyete AFP wonande loskoji godata wonande ko hitande ujunaje ɗiɗi 16 e kareli bannoɗe nder leydi Gabo aɓe ndenti nadde hen no fewi caggal oɗo saaha haydara ala ko laaɓi hen ko fate banggue duppugol taw kadi ko toon to sursarɗeji leydi ndi ha ganduɗa kadi waɗi yimɓe hewɓe wasɓe pital men ɓe coka kono ɗo saaha mo gonen ɓe kolliti ɓe natata e nder ɗiɗo hen loskoji no fewi ko wona ɗum ko noon hujjiyanke Jamping kame Jamping e yaadi mum kala kolliti en metti mumen no fewi ko fate banggue cour pénal international ko wi kañum jokkata loskoji mum faade oɗo hen crise bannoɗo e nder leydi Gabon hitande ujunaje ɗiɗi e 16 to Cameroun oɗo saaha ko namde ɓe goni koye lumno jarriba bete ko leydi ndi kala wotata walla ala ko angal fon tan woni ko wotata oɗo saaha yimɓe hewɓe ene jogui namde caggal noon oɗo saaha wargoji ne jokki kono kadi lumo jarriba ne jokki e nder leydi ndi taw kadi ganduɗa ɓe paayi koye woteji ɗo e lewru fandu so gueno haje toon to RD Congo ko jango musgo waɗi toon to Beni taw kadi yen toon ko robel iwɓe toon to Uganda ɓe jooɓima pitali 17 neɗɗo hen 12 ko koye hen 12 ko civil en heddiɓe ko koninkoɓe taw kadi oɗo saaha ɓe tawete ko toon to Beni e cuuɗi Safara taw kadi yaltin ɗum ko halfinaɓe ko fate banggue cuuɗi Safara tawete toon to Beni toon to Tanzanie feeri jolinoɗo toon ha ganduɗa waɗi kene fronté me ɗiɗo e nogas neɗɗo wasɓe en pittali men hoore joli ndi holliti ɓoytama dañanɓe laana kesa kono kadi oɗo saaha mo gonɗen ma luskoji mawɗi mbaɗi hen beele kadi waɗɓe ɗeɗo hen gueɗe mbawa fawede juuɗe caggal teskede yen wiɓe ko banggue ɓe jooɗiri won wiɓe ala laana ka nawi koko ɓurti ko e wonde kala hanki wonno jeunesse mabɓe taw kadi ko maayi ko kala ene heewi toon to Tanzanie toon to Tunisie yimɓe nayi mbasi pital e toɓoli mawɗi garnoɗi toon e nder wuuro wiyetego e Nabil noon ne tawi e nder leydi ndi caggal nde tooɓo ari nanni tigui diƴƴe e nder galleji kewɗi ha ganduɗa galleji ɗi nanni kene fota wonde 1,7 taw kadi ko towendi e nder yoga e galleji yimɓe nayi mbasi hen pittali mumen toon to Libi ñalawma kolɓiniɗo no fewi hecci hanki pelɓodiral toon to Tripoli ha ganduɗa waɗi kene fota wonde 111 neɗɗo wasi fittade mum cappa 109 e 17 neɗɗo gañi ne leeli e cuuɗi cafe ɗi mbawana koye mumen hen 17 e majji ha oɗo saaha mo goɗen cuwa taw yiite ɗum no waɗi ko toon to leydi Libi toon to Guinée Bissau ma en garta e manditare leydi Guinée Bissau so gueno haji ko ñalawma hande e caggal teskede ɗo tan e dumunna seeɗa maɓe jaaha ko fate banggue sumgoji taw kadi ko sarɗiyankoɓe e nder leydi Guinée Bissau oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaɓeri sawto wala Ghali Abouba ma en jaaha toon to Iran kame Canada toon to Russie ha toon to États-Unis d'Amérique Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe anndudini ma Seydi Sar kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi Iran puɗɗotoɗen ñande aset ɓennuɗo ɗo koninkoɓe leydi Iran ɓe hinde gardien de la révolution taweteɓe e nder ngoɗo wuuro wiyetego Ahvaz ɓe janama jango musgude fewi jango musgu noon haaɓe mbasi hen pittali nogas e nayyi koninke Hassan Owani hoorejo leydi ndi o holliri hen mettere makko no fewi o holliri kadi ɓoyata maɓe mbaɗ joftigu taw kadi ko joftigu ngu yejjittake ha abada
fedde état islamique yeytima janngu ngu wonde ko kañumen mbaɗi janngu ngu kono e oɗo saaha joni noon hakkillaji laamu leydi Iran fof ɓe mbaɗi hakkillaji mabɓe wonde janngu ngu ko ndeɗo fedde taw ko fedde seɓɓitinde witende FPDA woni Front populaire et démocratique des arabes d'Avaz ko nden fedde noon ko nden ɓe joofi peɗali mabɓe ɓe cikki ko nden waɗi janngu nden fedde noon e oɗo saaha yeddi ɗum ha suuri ladde wona kañum mbaɗi janngu ngu noon ko opération commando mo ko yimɓe nayo gari tigui opération commando ne joguiti pétalaji ɗe hinde automatique ko kañumen tigui doosi kuure e ɓeɗo koninkoɓe wonnoɓe e seppu men ɓe doosi kadi kuure mabɓe e ɓeɗo jambureɓe arnoɓe yebde seppu ngo woni tigui wonnoɓe e majje nogas e nayo koninke mbiɗen wasi hen fittade mum nogas e nayyi koninke wasi hen fittade mum jambureɓe hewɓe kadi gañima hen koto leydi Canada paɗen to Montréal to noon ko ñande aljuwa nogas e goho e aset nogas e ɗiɗi lewru gonɗe ndu rewɓe windere taw kadi ko rewɓe halfinaɓe jagorɗe halfinaɓe ko fate gueɗe caggal leydi woni tigui rewɓe taw ko ministére uji des affaires étrangères ɓe mbaɗi batu mabɓe e nder Montréal nguɗo batu noon ko nguɗo woni batu arwanigu ko ɓe rewɓe ene mbaɗa batu mbangu ni hennene ɓe mbaɗi e rango noon faade dendagal rewɓe windere nde mbawata notitade e rewɓe windere taw ko halfinaɓe affaire ministére des affaires étrangères nde mbawata e kala saaha notitade e batuji baɗi ni hennene ɓe kolliri noon e kala saaha maɓe battu wadde batuji baɗi ni fodde sappo e joyi debbo noon e nder leyɗele tawa kadi ko ardiɓe ministére des affaires rewɓe ministére uji des affaires étrangères notitima e batu ngu ko wayno oɗo debbo men ministre des affaires étrangères leydi Canada emo fedde union européenne emo leydi Afrique du Sud mo Bulgarie mo Costa Rica mo Croatie mo leydi Ghana e mo Guatemala mo leydi Indonésie mo leydi Kenya mo leydi Namibie mo leydi Norvège mo Panama mo leydi Saint-Louis e mo leydi Suède ɓeɗo kala notitima hen en paami fodde sappo joyi leydi notitima hen ɓe kolliri noon ɓe rewɓe notitiɓe ko feccere en paami tigui fodde 50 debbo e nder windere ko ministére uji des affaires étrangères ene nodda e kala saaha nde mbawata notitade e batu mbanguni ɓe kolliri noon e nder batu ngu ɓe kalani ko fate alhaali rewɓe ɓe kaali tigui koko fati no jaam e kisal dañira e nder leyɗele taw ko leyɗele tawateɗe e oɗo saaha e nder windere gonɗe e guerre e haɓade kadi ko fate human binnagal e heɓade wasam gollago e riwtude basal e nder windere ko ɗum tigui woni poème toɓɓe ɗe ɓe kaali e nder batu mabɓe koto leydi Russie paɗen kaalel Alexis Navalny noon ko lundiyanke gana e nder leydi Russie ko cokonoɗo noon o ñawano ko balɗe 30 omo lelo e kaso o ñawirno noon ko wadde moɓodiral e seppoji tawa ɗi gondani e yamirore ko ñalawma altine hande o ko ñalawma hande tigui o fonno yaltude kaso nden o woppitama kaso damal makko kaso udditama nden o ari ha damal manggal yaltirde kaso ko ɗon tawi policier ji ne padimo ɓen kadi mbaɗimo e wella nanguimo omono dumba e nder commissariat goto e nder leydi Russie omo foti darade e ñalawma hande faade janggo nder yesso juge e ñawore tawa kadi omo tuuma wadde sippoji goɗɗi baɗi nina ene ɗamina noon ma o soke kadi balɗe nogas goɗɗi e nder kaso koto dowlaji tentuɗi Amérique cakkitoɗen kalene oɗo biteɗo Kavanagh noon ko avocat woni hujjiyanke oɗo biteɗo Donald Trump horejo leydi ndi kanko noon e oɗo saaha ko gembiɗo gam yidde wonde président cour suprême woni tigui yidde hoorejo suudu ñawirdu ɓuuri towde e nder dowlaji tentuɗi Amérique ko kanko kadi Donald Trump yiɗani on poste e oɗo saaha noon debbo goto ne tumnomo wonde o meeɗi yidde wadde ɗum ko wiyete agression sexuelle yidde yande e muɗum wondude e muɗum taw ko alay saguel on debbo noon ene fonno ene tijja ñande alkamisa garoɗo yo daro yesso sénateur uji ɓe mbaɗa losgoji ko fate takkande nde joni noon ko ɓuuri sefa kadi yene woydu saabu debbo goɗɗo takkima wonde o meeɗi yidde wadde ɗum agression sexuelle o meeɗi yidde wondude e muɗum ɗum noon taw kadi ko alay saguel ɗum wonno ko hitande 1980 e saaha moɓe gonno université moɓe gonno étudiant ji e nder université koto e saaha moɓe mbanno hirde mabɓe ko ɗon tigui on debbo holliri wonde o meeɗino yidde wadde ɗo yande e muɗuma ɗen takkanɗe noon so laatima ma herƴin gurdam ha tengti e gurdam dawrugol oɗo biteɗo Kavanagh tawa kadi ko kañum woni avocat Donald Trump jiɗɗo e oɗo saaha wonde président de cour suprême mo dowlaji tentuɗi Amérique jolam jaɓeri haali Abouba to leydi Sénégal koddanene walla mbiyen tan toon to leydi Sénégal Amadou Sambalo ɗo yesso hallirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon Sar Abdoullahi Sarr kettukimala ki jaam yo jaam Allah hiranena